wiima inde geno jurmotoɗo jurmittoɗo en juule annabi men tedduɗo cuɓaɗo korsuɗo nelaɗo e men jettindo nelal muma ha timmi en duwanima jinnaɓe men ɓe sababu men goni en a woodede o duniya weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique dendagal ɓiɓɓe fulɓe to goni kala jambal ɗon rendoji fulɓe ɓataake buuɗal yurmeende so feeri feeñe windere moni kala naftoro ɓataake men naasaande nayi yarkoma hitande ujunnaji 2017 ko fate cellal ɓalli nde tawno musidɓe tedduɓe cellal woni afo ngalu afo cellal ko laaɓal noon ko an neɗɗo giwa e ngamela nde tawno neɗɗo so laaɓi nder e boowal kala omo heewi sellude suudu so laaɓi ñooke galle laaɓi ñooke e neɗɗo o seere ñooke kala hunde lakkitima o foofat kenal lakkitaare ko foofata ko ene rokkamo cellal ko laarata ko ne rokkamo cellal ɗum noon ganden cellal dañoto koye laaɓal moni kala yo tinno e cellal moni kala yo tinno e laaɓal moni kala yo tinno e rentade en ngare aduna cattuɗo no feewi sabu hande so hoorema muusi wona haalis seeɗa yaltata so reeduma muusi wona haalis seeɗa yaltata haalaka noon saara fama to banggue ƴiƴam eɗen keewi haalde ƴiƴam nde tawno paali so yettima ƴiƴam wahlita hoore gona e ruytude ene wiye ko ɓaleɓe taw ko ƴiƴam kala ko memi ɗum ruytinat hoore wirna haqille donka wonde neɗɗo ƴiƴam cancer so naate ƴiƴam wahlit bonnuma ɓorma foññuma accatama ha warma ko noonne kadi tuberculose so yaha yettima ƴiƴam bonnat bonande bonde sukara so yanate ƴiƴam hokkuma jabet bonnuma bonande bonde virus aji goɗɗi ne ngoodi ha heewi ko wayno sida en ko wayno goɗɗum kala hen ko belsidiɗa ha yetti ƴiƴam bonnete gallinte mi wiyata sellata kono hankadi ni gonata ko neɗɗo feccerejo kaddi gurdam ma ka jertinteɗo ka dentinteɗo ten kadi kala ɗo gonɗa gondata koye cafrowo ɗum noon neɗɗo so tawi a andi sa yettima oɗo nokku hankadi a wonti feccerejo neɗɗo ndentorɗa ko haadema yettade ɗon nde tawno fulɓe mbi rentade ɓuuri safrade alay saago noon ndentoɗen haade men safrade ɗum waɗi hande saare galleji men a tawi hen yimɓe sappo kamɓe sappo kala ɓe cellani woodi ko cuuɗɗo sali haalde woodi ko caktuɗo anda sellani taw ganduɗa caktuɗo anda sellani o on ɓuuri wonde aafiyajo ɓuuri wonde neɗɗo dañƴo jaam e cellal mum e rafi mum e o ga cuuɗɗo e galle ne deƴƴi haalani haydara ɗum noon musidɓe tedduɓe firti tan enen kala ken ñawɓe ɓayde enen kala ken ñawɓe noon alay sago mbakkiluɗen rentade holno ndentorɗen ko gueɗe kala woto mbiyen tan ɗiɗo ñabbuji gaari ari koye joomen jawɗelen walla ari koye ɓe walla kaari ɗannima heeɓi ɗum kono ala rafi suwat koye ɗannungal suwat koye jonde kalɗo gonɗa aɗa foti jertade ndentoɗa rafine ɗon ha tenti noon ko wayno rafi ñamde ko wayno ñamde ko ɗo rafi yawi heɓede kala ñamri nde jiiɗa ɗo rafine yawi heɓede ɗo henna musidɓe tedduɓe ɗum waɗi noon barme so laaɓani londe laaɓani
booluji laaɓani, defowo o laaɓani, ko rottata ko laaɓani, juuɗe ñaamoje ɗe laaɓani. So naate reedu he tan automatiquement ne wawi rokkudem probléme, soit reedu ndu doga walla o tuuta walla o daña rafi goɗɗo. tenne rafi fof ɓuuri hulɓinade ko rafi reedu musandu musidɓe tedduɓe. ɗum waɗi noon ñamde nde yo nde laaɓ, yo nde seno. barmeji ɗi yo lawƴe ha laaɓa, guilay kowoje ha e tenke ha e ligguiji. nde tawno tenke ɗe e kowoje ɗe kodduɗen ɗe gandon gueɗal gotal ne woodi, tooke ene majji yaltata koye kunuɗe majje. so ɗe ciiɓima e bool walla ɗe ciiɓima sos gonɗo e bool, ɗe ɗacca ɗon tuute ɗe kalɗo ɗe naate neɗɗo, ɗe battinat ɗe bonnat. ɗum woni noon posone ɓurɗo bonde o. ɗum waɗi soɗon teski kamɓe ɓen wittuyankoɓe mawɓe ko fate banggue celle ɓalndu, eɗen gandi aɓe jogui ko wiyete haɓade posone walla haɓade ko fate banggue tooke. holno ɓe kaɓorto tooke? ɓe jahata koye dégère ceene, ɓe ƴeewa baroɗe baɗɗe ñaabe ɓurɗe ñaadde, ŋatoje e force. so ŋati neɗɗo tan automatiquement neɗɗo mumɗat, rewaten ko maayde, saabu wonkiki dartoto, ɓernde daroto, o ronka fofde, o harƴo, woni hankkadi o maaya. ɗen baroɗe ko ɗen ɓe keewi kirɓude, ɓe mbaɗay sakuji mabɓe, ay ɓe nanga jamɗe mabɓe, jamguel ngel aɓe mbaɗi hen ko wayno bidugel tokosel no pamirta. so tawi tan woni mbarodi soppi jamguel ngel tan tooke ɗe naata e nder he. kono kadi aɓe gandi vitesse, so tawi mbarodi soppi tan pap aɓe gandi no foti doole o arde, aɓe gandi doole ɗe no poti. so tawi o yaltini ko mbiyata v ko woni o yaltini ko wayno tooke ɗe, ɗen tooke ko hen ɓe jangata janggo. so mbarodi ndi ŋatima e holno ɓe cafrituma e ɗeɗon tooke, ay ɓe janga ɗen tooke ngam warde tooke ndiɗon mbarodi. ɓe janga tooke tenke ngam warde tooke tenke janggo so heɓima an neɗɗo o. ɓe janga tooke ligui ngam oɗo hen ligui janggo so tawi ñamɗa koɗo yani rokkuma caɗele. ɓe janga ɗen tooke beele janggo wawde safrudema an ɗen tooke natɗe ɓandu maɗa. ɗum waɗi noon musidɓe tedduɓe, ɓayde enen gande men jettaki toon to banggue ɗin wittoji, kam woto koroɗen wittude nden ka. so neɗɗo yimɓe kirtima gayni, lawƴu booluji ma ha laaɓa, heef barme ma ha laaɓa, lawƴu barme o ha laaɓa, moftu barme o ha tiiɗa. ganda kodduɗa koye laadoje, kodduɗa koye doombi, kodduɗa koye gilɗi, kodduɗa koye mbatiji, kodduɗa koye kowoje, pop koko tooka. tooke mum noon yahata e neɗɗo. woni yimɓe ɓen hewɓe ne jogui rafiji kawniɗi. ganduɗa hande eɗen goni 21e siècle, woni nogas e goo ñiwire, duuɓi temedere ha yetti duuɓi nogas e goo, duuɓi temedere ha yetti no wiya ha yetti ñiwije nogas e goo ñiwire. ɗum woni 21e siècle. hande ɗen goni hen alhamdulillah, wittoji dawrowi mbaɗama, masiŋaji ceɗoji ndiyam, ceɗa ƴiƴam, ceɗa mboha wona feere andama. neɗɗo kala ko wondine yiite, woni masiŋaji han pewndum, ɓe jiituma haɓe jiita wonkima nde gasata nde mayata. ɗum woni gara woni docteur eɓe mbima an ko keddirɗa ko heewani, saabu noɓe jiirini ene hollaɓe ɓernde nde woni koye gasde, nde tawno ɓernde ne gasa. ɗum woni jiya neɗɗo so sellani woni hôpital ne leeli ne seŋa rakkoraji, ene foofira ɗi rakkoraji, jiita ko machine mawɗo o ene yaltina diidi aɗi ngabba ɗi jippo no ɗi gustorto ni, ko noon ɓernde ustorto haɗi ñifa. so ɗi ñifiran ɓernde gasi, wona kay machine aji ɗi guitte o maayi. woni yimɓe ne maaya ene tine maayi, kono taw ɓernde ne dilla. ɓayde ɓernde ne dilla o waretake ko luwa woni ɗon, accire noon balɗe ɗiɗi balɗe tati, omo taaya ha ɓernde ñifa. so ɓernde ñifi tan hankkadi ni hay goto ha wuɓɓude nde gasi e ha laaɓi, ko Allah rokkuno ko gasi, rakkoraji ɗi guitteɓe garne neɗɗo mon maayi, kono kayne anda wo maayi ko adi hande o. ɗum waɗi noon alhamdulillah ɗen gande kala jiitama, yii ɗum ko wittoji. joni noon musidɓe tedduɓe, enen ne ɓayde en jettaki toon, ndentoɗen guila en dañje wone gueɗe, saabu ɗiɗo rafiji ɗi kalten ɗi kewɗi hen hande. eɗen jogui yimɓe hewɓe yahoɓe safroyade, ɓe garay cuuɗi cafrirɗi, ƴiƴam mabɓe ƴette,
ndiyam maɓɓe ƴette, pop maɓɓe ƴette, cukuli maɓɓe ƴette, ko yaltata e maɓɓe ƴette, pop ƴette rafiiji ɗin ɗon ke yiitede musidɓe te. alay sago waɗi noon ko poson aji kewɗi so ndente ɓanndu, ko wayno hannde tookeji kewɗi so ndente ɓanndu waɗat cornique. so waɗi cornique kala hen gueɗal ronkat wadde présenté, kala hen gueɗal ronkat feeñde. jeeya neɗɗo ɗon wonde rafi o safro hawo maaya hawo tampa o ronka dañde hen aafiya musidɓe te. ɗum noon moƴƴi tan ko ndentoɗen ha tenti noon e taroɗɗe men ɗe. taroɗɗe ɗe ngala laaɓal hay seeɗa, taroɗɗe ɗe ne ngakka laaɓal ha ɓurti musidɓe teddu. waɗi noon ko siwoji ɗiɗi, siwoji tati, siwoji nayyi gone galle. min to banggue yiyandam debbo ellotoɗo foti ko jogade siwo mum saga nde woni e ngakkede laaɓal makko. kono noon so tawi ka suka debbo aɗa e galle aɗa ngakka laaɓal ko fate banggue yiidema ellama koye oɗo siwo lototoɗa tarodde ten kadi sa yi koye makko guppata. ko gonga wi hande coton ari wiro, kono wona kamɓe kala kutorto ne jogui ha hande jettaki coton o taw jettaki wiro ngo. ɗum noon kutorto ko sarbetaji goɗɗi. ɗin sarbetaji ɗiɓe kutorto ɗi on siwo meɗen wata ɓe looto o ko on siwo kadi ɓe keewi wuppirde e ɗin sarbetaji. soɓe guppi ɓe gayni ɓe kewani lawƴude on siwo ha laaɓa, ndiyam keddotoɗam hen ɗam ma dañ suka gonɗo e galle he biyaɗo ya lootoy ara hocca on siwo yaha ƴogoyaɗan ndiyam nawa looto bone makko. taw eɗen gandi ene gasa taw mo jogui fection e rafi oɗon mo wondi garɗo joni ko fate banggue ella. eɗen gandi règle neɗɗo ne jargue ene wona kadi fection e nder he ƴiƴam ɗam hen sa eɗan waɗa keɗɗe ɓaleji kuƴum taw ganduɗa ko dañƴo hen rafi. on rafi noon ganduɗa ko daaɓowo annene ka debbo goɗɗo aɗon ene galle a meeɗa dañde ko fati banggue règle douloureux kutoroɗa e mbaadi ndi ɗon keɓa. ɗum noon ene moƴƴi ndentoɗen no moƴƴi musidɓe tedduɓe. rentaɗe adi kala neɗɗo so tawi ana wi siwo taroɗa lootima gayni yaltin siwo waɗi hen eau de javel lawƴu ha laaɓa kippa siwo ma. goɗɗo yo sod siwo mum so tawi en gandi en ngala moyen wawde sodde siwo ngaji jonɗi no fewi kala kutorɗe siwo gayni yo tinno yaltina tarodde lawƴe ɗum ha laaɓa hippa anda sukane ara hutorade. kadi eɗen teski yimɓe saabu ko kalten ɗo henno ko eɗen jogui gas seeɗan fagal mum ha heewi. woni yimɓe hande ne jogui caɗele ko fate banggue kunuɗe ko ñawɗe tene ñawgu ala foof ɗo kunuɗe laaraka donka dañinede produit. holko saabi en mbaɗi hen seeɗan fagal jañgal heddoto noon ko alay saago wittoji ɗi luggiɗa. woni yimɓe so jeehi lotoyade tarodde joƴƴini siwo mumen ene looto ene keewi jaggude junggo mumen nannayi siwo he ƴetta ndiyam ɗam mbaɗa hunuko mum wona e wufƴade taw ganduɗa siwo a lawƴani ɗum fodde laaɓal mum. teni siwo kene fotonde yimɓe nayo lootima e makko, yimɓe joyo lootima e makko, ne waɗi hen rewɓe ne waɗi hen worɓe, ne waɗi hen nde lottonde ko hen tundi mumen arti, ne waɗi nde looti ha gayni ko hen guppi gueɗe mumen, ne waɗi hen ene jogui ellaji ko hen guppiti, ne waɗi hen ko hen hedditi. gara kocca on siwa lawƴanimo jaaha lotoroɗamo tede kadi guitta e ɗam ndiyam gufƴoɗa mbiyaɗa lawƴa hen hunuko maɗa. ayi wona a dañi probléme. ene moƴƴi musidɓe tedduɓe yimɓeɓe ɓe nden toon moƴƴi oɗon fannu. laaɓal tarodde ko hunde janggade. tarodde fotani wadde deɓele kalde tarodde wadde deɓele ma dañ mo rokki caɗele e oɗon galle. jeeya tarodde ne ruɓɓiti fewnaka, tarodde ene waɗi diƴƴe nder gara joƴƴina siwo maɗa ɓoroɗa ha laaɓa joɗɗa aɗa looto ɗam ndiyam ɗam tawɗa ɗon aɗan waɗi taare woɗɓe aɗan waɗi tuundi woɗɓe aɗan arta e ɓandu ma. te eɗen gandi ɓandu debbo eɗen jangi wonɗo gudde gone mum so naate ndiyam omo looto so tawi ndiyam ɗam ne waɗi tuundi ndin tuundi ne wawi nadde e makko nde tawnon jogui woni gudde ko gudditiɗe kala hunde ne wawi nadde. so naati hen wawi rokkoyde infection walla goɗɗum e gonga. ƴewan tan gueɗal gongal ngal jimmi haalde ɗo joni. oɗo debbo mo jogui règle douloureux woni kalde wiye ella makko o wayata won koye ngarwuti ko jibinde koyɗe ɗe tampat o haaɓat. on so tawi a renaki, so tawi a neɗɗo a renaki luɓademo kala comci tokosi takkotoji e ɓandu ka keɓowo on rafi. comcol takkotogol e ɓandu eɗen gandi rewɓe ne kewi luɓodirde ko fata banggue cité hande ko inde walla ko yangue walla mbaɗi ha wuuro kaari en luɓam cité ko nanguirte en ɗi ko luɓam ɗum holko luuɓi ɗum. en nani cancer de sang ne woodi musidɓe tedduɓe, cancer aji ne kene wayno leydi
hande kala ken takko e ɓandu fotani luɓirede guilay kilode mum ay guilay silibaji mum guilay simisaji mum ay guilay cité mum gila e gueɗe mum hay hande ceen batteɗo e dande fotani luɓirede saabu holɗum en keeɓi en seeɗan feeji laaɓɗi ma dañ gonduɗo e muqueuse oɗon gandi muqueuse woni city woni rewam ma dañ gonduɗo e caɗiɓe ma dañ gonduɗo e timsi oɗon gandi timsi taƴata ko juuɗe taƴa dande ma dañ gonduɗo hen omo waɗa e dande makko eɗen gandi ceenuji ɗi wona ñande kala lawƴete ɓornoɗa on ceen mbarña hen dande ma nde taƴa hen walla woda ɗo ɓorti hen eɗen gandi kalten ko woda ƴiƴam nangtiɗam hen annene gara luɓoɗa walla luɓiɗo artira ɓornoɗa mbatta dañde dande ŋatore mbatta dañde becce ŋatoje ha ɓooya ɓandu ma ɗum watta ŋadde tawa alano ɗum ha ɓe mbatta yiide hen caɗiɓe walla mbatta yiide hen muqueuse gueɗe baaɗe noon ene ndaaɓa musidɓe tedduɓe ɗum waɗi noon wonko luɓoto wonko luɓotako wonko poɗɗa luɓade wonko a fotani luɓade neɗɗo kala ko jogui o naw jeere rento luɓade goɗɗum ha sakana adda hen caɗele goɗɗe musidɓe tedduɓe alay saago ndentoɗen no moƴƴi rentinde ko jertinde nde tawno sa yeehi to docteur sellinta kalmete jertinma rentinma rento ɗum rento sukar rento nebam rento harde jamma rento heyɗude rento waadi ni ɓeydu sport rento jooɗade wat coftal ɓalli rento ñoofade docteur ay so tawi a rewi conseil mum daña aafiya so tawi a rewani conseil mum noon hay so rokkima leɗɗe kam e siroji nafatama haydara musidɓe tedduɓe alay saago tinɗen hen no moƴƴi mayen garta joni e dawol gongal so gueno o haaji dawal gongal ngal jiɗɗen natande en keeɓiɗo hen ɓatakuji jonɗi no fewi ko fate banggue seeɗan fagal produit ji ko wayno ajax ɗon gandi ajax ko produit o way kono condi lawƴirte ko taroɗe guila e beignoir uji guila e karoje e guila ɗo defirte ene woodi goɗɗo bileɗo sif onne kadi ɗeɓi wade kono pomade ni ko ɗeɓi wade kono crème ni a yuppaɗe hen tan lawƴa ene jogui goɗɗi ne jogui de javel ne jogui pax ne joguiɗi haɗi keewi produit ji ne keewi ne jogui produit ji pewnaɗe ha keewi taw ko produit ji galle taw gandan jogui hen produit ji saɗa foppira karoje galle ma warata ko kowoje warata ko guilkon tokoson jalto woni karoje warata ko microbe gonɗo e galle ha tenti karoje ɓawloje wara ɗum itta ɗum ene jogui woni hen produit ji cukkitta ko rakkoraji ne jogui woni hen produit ji lawƴinta ko beignoir uji ranwina ɗum walla lawƴi walla ranwina boluji maɗa ko ɗon jiɗɗen haalde seeɗa eɗen jogui bandiraɓe rewɓe e worɓe hewɓe ɗanniɓe wonɓe Amérique wonɓe Europe hay wonɓe Afrique ene hen taw liggoto koye hôtel aji walla liggoto koye galleji mawɗi kono kewi hutorade ko ɗiɗon produit ji eɗen jogui seeɗan fagal produit ji ɗi bonni ko heewi e ɓerɗe mabɓe e guite mabɓe ko wayno lawƴoɓe beignoir uji ɗi soɓe lawƴa e kala saha so mbaɗi ajax o ɓe mbaɗi produit aɓe lawƴa produit o hen sahaji aɓe gullito ene heewi filtude naata e guite mabɓe waɗa balɗe yitere nde ne majja ande wojja ande tedda waɗi noon ko on produit ay o moƴƴani ni e ɓandu ni e nguru ni e fofando ni saka so memi yitere maɗa ɗi produit ji ko dentere sa waɗa produit wat produit ndentoɗa mbaɗa seesa ndentoɗa gila produit o nadde ma ha tenti noon fofde woni produit ji kalde naate ɓernde ma rokkuma asma walla rokkuma ɗojjo ɗum waɗaɗe woni yimɓe ene gooti soɓe mbaɗa vocal jiita koɓe ɗojja jomum ɗojja ha ɗeɓa tudde ay so yeehi becce mum ƴeewama radio wasata yiyede hen rafi o ko holɗum ko oɗo kula nder naate makko woni ko fofata ko produit ji ɗi eɗen gandi hewɓe ɗanniyankoɓe ɓuuri wawde liggade koye hôtel aji ko lawƴoɓe ko fittoɓe kadi ganduɗa ko borisoɓe karoje ko produit ji batteɗi ɗi ɗon sa woppani fofde ɗi woni fofanta waɗani masque
walla renaki wotodi nadde guite ma walla waɗani ganguji wotodi memde juuɗe ma aɗi mbawi bonnandema ko heewi. ɗum noon ne waɗi hen seedan fagal lamgal no fewi musidɓe tedduɓe. alay saago yimɓeɓe ɓe mbawa rentade nde tawno neɗɗo wawi dañde cellal tan timmugal koye rentade. rento tan eɗen ay galle kaari ne jogui jabet holko rokkimo jabet ñamde bonde minne mi rento. eɗen ay galle goppen tan finde subaka mbaɗen captiére café piyen hen sukara garɗo kala siiwa yara taw ganduɗen enen kala en potani ñamde sukara o, enen kala en potani ñamde lamɗam ɗam. wonɓe galle ɓe foof wonɓe potani ñamde lamɗam cafɗam, wonɓe e galle potani ñamde sukara cafɗo. guila cukalel woni cukalel foti ko waɗede contrôlé. so tawi ngel ɗo cukalel ko ngel jibina ngel e nder ko jibina ko omo jogori ronde oɗo jabet. alay saago cukalel foof waɗe contrôlé ƴeewe mbete oɗo suka walda e oɗo rafi walla o dañata oɗo rafi walla fuɗɗaki feñje makko. so tawi fuɗɗe feñje makko ndentoɗen wadde sukara e café walla kenkeli ba walla ataya joƴƴinen garɗo fof mbeɗen ɗum ala. ay ɗum waɗi sa yalte leyɗele men a yeehi ko wayno Burkina Faso ha fayma leyɗele goɗɗe ha tente woni hôtel aji mawɗi walla restaurant ji mawɗi sa ari ñamde heewani waɗe lamɗam watte ko seeɗa. sa ɓattinama ñamde ma ay ɓe gaddanma korwel lamɗam banggue, ɓe gaddanma ko haaɗi ko banggue. so tawi mankanima lamɗam pullana hen hoorema ay wona a wullitta ko lamɗam ɓurti ko an jogui hankkadi no mbawɗa waɗirde. sa addanama ñamde fonde wadde sukara nde ala sukara sukara ko seeɗa. sukara nana sarama sa yiiɗi mbaɗa hen ko yonma. ɗum waɗi noon ene moƴƴi en gaare aduna enen kam en jii hande kala ko ligguiɗen ko safara, ko maadi e pasuji yiyoyde galle mum ko heddi ko safara. ɓe cafrima ha maayi donki sellude nana deeƴi. goto fof ne deeƴin laara goɗɗo o ene fadi tan ha maaya saabu ni yenen an kadi sellata. ɓayde en jananama ko ni wayi gaare mbaɗen créé wonande goomuji yahoɓe dowri yahoɓe lesri hakkude waalo e jeeri ene kirjina ene pindina guila e taroɗɗe ha e ndefu surtout ndefu ko ñamete ko gonka jokkodiral ha tenti noon hakkude debbo e gorko ko fate banggue relation jokkodiral hakkude debbo e gorko fate banggue terɗe coccodiroɗe. ɗo henna kala fection gonɗo ɗon yo jomum sala leldade goɗɗo ha sella. an debbo saɗa yenana aɗa jogui fection aɗa jogui gato aɗa jogui ko fewani salo jokkodirde joom galle ma ha cella. kalne memɗamo ka daɓowomo teni sa raɓimo o raɓa debbo goɗɗo daɓudir on fof dafi ɗon. ɗum noon musidɓe woni wallude en ko rentade enen kala beele goɗen e mbadi pewal musidɓe tedduɓe. eɗen mbaynoro toɓɓere meɗen nde kewɗen haalde kala saaha ko fate banggue sanuji nde tawno ko hunde nde ɓuurmi wadde wittu kadi ko hunde ɓuurmi yurnade. mboɗo teski noon yimɓe men gona yaroɓe leɗɗe sanuji. eɗen kewi haalde saɗa ŋaño ɓanduma ne waɗa ɗaale cikka ko mettelli pinma taw ala ɓandu waɗa ɗaale. ŋañoɗa yeeso ma waɗa ɗaale, ŋañoɗa keeci ma waɗa ɗaale, ŋañoɗa reedu ma waɗa ɗaalde. ayi caggal ma to saaha wonay ŋadde aɗa jogui sanuji aɗa nder. ɗum waɗi noon woni yimɓe ne jooɗo ha ɓooya tan jiiya guilguel daniyel ene yaaha e mabɓe tan ɓe kula yalti koye makko. eɗen keeɓi hen seedan fagal lamgal yalti koye makko. ɗum waɗi ko ñamata ko ko hen guilɗi jaltata. enen pop eɗen mbaɗi guilɗi nder alay min fof ma ala guilgu nder. reedu ko poubelle so jiiɗi famdiran wat calcul rigol ngol ɗo henna bangol mbaladirdi waɗi ndiyam waɗi gueɗe kewɗe nan toon jiiya gilkon gonkon nder kon no ɓuñirta toon ni ko ndiyam ɗam jibini ɗum reedu ko noon wayi. saabu reedu woni toon ko kuuse o ne waɗi ndiyam ne waɗi cowodiri wondi hakkude ɗon noon ko ɓuƴata toon ko wonko jibinta toon ko woni toon ko ne jibina gilkon. ɗin gilɗi noon ko ɗin goni biyeteɗi ayi sanuji français wi ɗum vert. ayi ɗum waɗi noon saɗa sodoya mbiya médicament de vert jimmi ko médicament de vert. woni hen so heewe mumen ke wardude ɗiɗon sanuji ko laayi. ay kande pini subaka ari mumen ñamde guitta laayi ko satti ko eɗen gandi laayi ne jogui hennude welani woni laaj ɓeni mbiya laaj woni laayi. guitta ɗum ñaama feccere nde wonno kañum aɗum haaɗi ɗum warata ko gilɗi ɗi.
woni hen ngara ɓerɗe ɗum jaha to pharmacie mbiye cohlumi ko médicament de verre woni leɗɗe sanuji ay ɓe bindanma médicament de verre ne woodi waɗi foɗɗere wotere jara ne woodi waɗi ko poɗɗe tati jara foɗɗere subaka janggo kadi jara foɗɗere wonde suba ɓawo janggo jara foɗɗere wonde ma yima wata dowru ko ɓorwi ko noon ɗum woni gilɗi ɗi so tawi woni ɗen poɗɗe gasi cooda goɗɗe jara so gasi joɗɗa fodde balɗe 15 ay cooda kadi goɗɗe jara won hankkadi ni kala lebbi ɗiɗi walla kala lewru cooda paquet ma jara aɗa wara ko ñamata ko saabu ko ñamata ko foof ko hen gilɗi ɗi ɓuñoyta ko hen ɗi jibinta woni hen ne ɗacca ha wona kaña mawna e reedu ɗum waɗi ñama joni ha reedu ma heewa tan so ɓooyi ɓerde ma nde wona yiwti sabu holɗum koko ñaami nder to ha laaɓi ene yuwa ɓerde ma nde alay sakko ñaami ara joni hay soko tanggal koccuɗa mbaɗɗa e hunuko tan daña aafiye seeɗa hay soko yertere ñamɗa daña aafiye seeɗa donc andu ko ɗum woni waɗi noon ko gilɗi ɗi keewi toon musidɓe tedduɓe moni kala ne jogui ndimago haɓade ɗum alay saago tinnoɗen no moƴƴi musidɓe tedduɓe ko ɗum ɗo henna wonno yewtere men hannde buuɗal yurmeende musidɓe tedduɓe so buuɗal yurmeende feeri feeñe windere moni kala naftoro ɓataake men hannde cellal ɓalli wonno musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Saar Abdullaahi Saar kettuki malaki jaam yo jaam Allah ñallane musidɓe tedduɓe